من اهتدى بهدي واستنى بسوء الى يوم الدين. اما بعد فهو يدعو الى الله سبحانه وتعالى يولد الدولار من محمد صلى الله عليه وسلم يقول ما بيتدعو الى صحابه قال جوك لكل جوك الى يوم الدين ara yentro kam ko Allah subhanahu wa ta'ala yo jaba ngande da gal ko kireji ko de wadde ko de lewdo ko dewre haawu ko ga ila to qadri khairu min al fishar ya fa ma kala faayde ko de faayde inna wa rabbul shaytanir ara ye fuli taade dar so be mon woni fiirtu gol al qur'an e haala pulal ara ko suratul qasas wona dala aya 21 ka Allah subhanahu wa ta'ala dalu fala wa billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim walamma tawajjaha tilqa'a wa tilqa'a asa rabbi an yahdi li sawa sabil ara ko na fuute ni bismillah ara ko tiarna mo be woni wande imam sal fali tafaddal mashkura ebi ko rebele man kadi andi ma misra arabiya wonata
lambda na saw sam yi diko hirsu dem ko hedduni ko fere wota de hol den dom eden gandi to neddo hedduni ma fere dom tan fete ngesi fere fo den wala so hedduni ma dom de tan kesi fete til ba amade no fay duwete amade no o anda tun o meda yitum o nan tun e yi kasa do faadi ti di waji yeso makko nahiyatan madiyana faadi madiyana وهي مدين من بلدة وليد ما بيا ورو شعيب النبي شعيب عليه وعلى ما قصر انكسر مدين تو دغي او فايتون وتون النبي شعيب ويا قالوا بكم كو دغي دو ونان اسا يا ربي جوم ان يهديني دو فيون في السماء سبيل بيو الله دن فايتو بي اندا يا ما جوم فيون مي ولا ويلي لعل الله يا ما الله يرسلني وفعنا بلا طريق السبا سمي فاد الله الفتن الذين والله يرسلني قلن يتنب إلى مقصودي فادك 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 دوك دو دي يتو مولي وما جاكي الله دو يتو مولي الله وليه قطونا دم قال المفسرون فتروا ببي خرجوا يلتي مدمى مصر العربية خائفا مولي في غير زاد فادي فوالا جوبان انا دوغا فوالا جوبان ولا زهر مركب ولا كدي تو ودي وانا مبا وانا كوتي وانا لا نتن دوغا يا وكان لاتيما بين نسير ومدين حقن نسير ومدين ديستازو بوتو بونغول مسيره السمانيه تو ايام كوكو سغدا ماوي يارو دي بالد جيتات بالد دي مني مودو بي ومن اتا يولد e sakana fori yaru bandi jeda o ala njobari o anda la ko ala ko di sona wala yakun lahu en bi tariq la ta ke wonande mo o andi la o anda la siwa husni zanni so wana tan mujju gol sikke mak bi rabbe jom o mujji di jikke allah subhanahu wa taala o mujji di jikke o do allah o hebi o do problem mo wujiri jikka Allah bela Allah da fewna mako no anda baba asallahu ilay Allah ne difade mako malakan male o do ngande ta mujiri jikka e ne Allah ene wal mo ni hadithu qudsi wi ana zanni ana fi ana ana enni zanni abdi bi shukran lak za khayr min medo wonani jiyado am do do sikki do enen fu ci kel mo jere Allah melo wala len mo def farsatu Allah fiuni farsatu Allah fiuni maleko fiuni ya de ko ya tali fa de Allah maleko mo ngamba kanyum ko jine zukura fi fona andi taw ko holla yo holle la taw ko totta da yo holle la amma jara malako do mo farim ko ne bi do sokli do wali wa yasko kon ndiyam fa mu وروي أحرام أنهم وكانوا في النبي موسى لما وصل اليوم يتيم مدينة مدينة كانت لا تيمة أي خضرة البقل وني هاكو نيب بقل وني كاب بيتم ولم تنيا هانيا هاكو قنيا هاريد ما كنو وين هاكو نيب نساء يجي تابو هاكو نيب يايوري ما كنو وتو أنو جوني بدون دابني تترى تترى أئمية من بدن يريد لأنه سبق وكان ولكن في الدنيا له يتا أوت أمور ورقة السجر ونعمة هاكو جلين ولما ورد ما أمد يقندير الجلي ويتري مناتري مورو أوتو تفندر وجد عليه وتجد تفندر أمتان فد وني دينتر من ناسهم يسقون ابن جامن دلما يسقون ابن جامن ما باسيهم جارو دي مكتو كوي بين جامن ناي بين جامن بام بين جامن كوج وتاي بيرو ولما وصل ديو يتيمي لما جيت فادي مدين بعد شعيب بني جامن النبي شعيب وجد وتري اي على البير تقوم دو الذين دون يستقان بجامن منهم من هم الرئات ايمن جمعا
watay don jengal kasifan cukkugal yimbe heewe ena mbaɗa jiiro ndiyam minan nasu maradi yaskuna ɓe jarne ma wona sihim jaaroori mabɓe koye jarne ne e naye be e baali e bamdi e fofof ɗum wiyete mawasi o woja ɗo tawi min duuni himka mabɓe imra'atayni sukaaɓe ɗiɗo rewo imra'atayni fitgo rewɓe ɗiɗo kono yaani ko bintayni sukaaɓe rewo geɗɗe meeɗan seeɗa so wiyama imra'at ɓuuri joofaade ko debbo jaaɗa hayde jawgon desaɓa kono ko noon allah wiyede qur'ane eyi ta zuudaani ene curi yaani no curi dammiri mumen mbawa yarnude mbawa bubbodirde sagatamo won o wajaɗo dawi siwa al jama'ati ko ga dental ngal ko jiida e dental he siwa al ga al jama'atu tule aati woni dental aynaɓeɓe o tawi woni imra'ata e rewɓe ɗiɗo ta kuffaani ɓeni no curi ganamo huma dammiri men mbawa yarnude andude ma e dammir ɓeni jarno gondaka ɗiɗo ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo rewo mballata ɗumen yarnude gondaka wallude ɗumen a ɗum fo e waade noon ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo rewɓe jinnaɗo mabɓe ko gotele geɗe ɗiɗi andumi noon ɗum diɗon eɓe mbiya Moussa tawi ɗon ko annabi Shuaib bandami eɓe jarno dammiri mabɓe ɓe gollaka wallude ɓe gondaka wallude sukaɓe annabi mabɓe jarna sinno wonano mon fo yiyata ko hoore mum so yimɓe garine jarna tawi dammiri annabi jarnaka fonno ko yiɗaje ɗum dammiri annabi mano non foti won won tafsiriya won wiɓe ala wona Shuaib o tawi ɗon waɗi noon qur'ano haalani Shuaib o so qur'an andi tan leydi ndiyam ɗon Shuaibu jeeya o zamanu Moussa e zamanu Shuaibu ene moɗɗodiri e Moussa jibinte taw Shuaibu mayi ko ɓooyi haala ko noon nde wari hoore o dogi nde o doganomo yara ɗum capantati ɓe mbi o tawi ɗon ko gorko nayeɗo diiniyante golloro golliro o diinino annabaɓe gonditu ɗum waɗi sukaɓe ɗo ɓe mbi ko abuna Shuaibu kaɓi en baaɓe amen ko nayeejo maw ɓe mbiyani abina Shuaib baaɓe aɗum ko annabi Shuaib ɓe mbiyani ɗo andumi ɗumtiɗo allahu alamu bi sawab allah ɓuuri andude gonde gom wa amma ndeɗo deftere waɗi wiideɗo adius abun ko makka jeeya on kam holli ko Shuaibu ɓe tawi ɗon kono defte kewɗo ne kewi mi wona Shuaibu ko tawi ɗon eyyi manta ko juuɗen adius abun kon andujum wona kon fiwne siwa jeeya tawa tafsir a safa tafasir kako yaani ko makko jooɗino ɗum yiɗi waɗodirede hen o waɗi makka duuɓi capantati kono o wona makka naati eyyi mbimi noon ko makka reɗalami fuuji koyi o waɗi makka duuɓi capantati kanko adi sabun kono ko siri o jeeya kanko binduɗo deftere kanko yaadi koye taftiroɓe wiɓe ko Shuaib o tawi ɗon kono ulmaul tarih anduɓe tarih anduɓe histoire ɓen mbi ala zaman mabɓe ne woɗɗodiri e Moussa jibinne taw Shuaibu mayi guila ko ɓooyi allahu alam bi sawab ɗum woni wojat o tawi jiɓi ɗon gaalo wi sukaɓe rewɓe onon kam ma hadbukuma holko woni fiyaba mo ƴiya labdori baɗɗe jeeɗiɗi ñamata hay batte so wona ko nayi e be e baali ñamata ko e kakke e kono ñebbini wona koye lan ene wondeke heeke ka ɗon kono newi sukaɓe wonnon Moussa fitta ndugo jingo jurmo toondu pamaro doole noon tampiri balɗe jeeɗiɗo ñamano yarani o yetti ko ñande jeetadara ɗi owio noon qaalo wi ma hadbukumal goni fiyako noon eyi ayyu eyi ma sanukumal goni fiyako noon tamna anila hana oɗon kaɗa dammiri ɗe an wurudin mayi ga jonde mbiyatni jaha wonima holko woni sababu la taskiyani on jarnata ma sukaki gondude yarnoɓe woni sababu on jarnata ɓenan jarna oɗon juuri dammiron mo kalata sukaɓe rewɓe ɓe mbi la naski minen de min jarnata hatta yusida riyau ha ɓortina aynaɓe ɓuuri wiyede qur'an yaani min mbawa yarnude koma aynaɓe ɓe ɓayde ko sagataɓe worɓe jarna jawdi min ha ɗonɗita nde ortina jawdi min hundu ndu
wone wiide heddo minen tan kon ɗo cukoɗon nde min mbawata yarnude min jiiɗa ɓittodirde sukaɓe worde yiyeɓeɗo sukaɓe ne haɓe jinnonomaen min mbawa felɓodirde mabɓe koɓe worɓe nde min jan min jiiɗa kadi ɓittodirde mabɓe ballaɓe ne balli mabɓe memodira minen komin rewa ɗummaddan min sudi ɗum noon ko ma ɓe otiri min jarnuɓe gaari mom mbi tan gaari mom mbi ɗummin o faya mabɓe tawa tawi no ɓirti eɓe jogino ɗon gun ɓundu wondu ko réservation ko ma nduto hoto nduga yarne haare hippude ɓundu ndu haare hippude ɓundu ndu haare nde hayi ma sakataɓe sappo gara mballodire pawta haare nde e damal ɓundu ndu udditoɓe nde e yarnu ɓimbima ko keñonɗa ko nduɗo ɓundu ndi ko hon won wiruɓe noon won wiɓe aa ndeno ari tan o ƴetti bakal wajiɓe o dunɓe paygaɗo dunɓe pawi hedi place ko ɗegeno yarnude joni balɗe jendi ñamani allah ji ñor allah yimɓe tiɗo allah timne won wiɓe ala nduno fayani ko gaw hippiɗi kono sen ɗuntiko tari tafsirto o holli ko uddidi ko ɓundu wondu waɗa noon réservation ɓe mbi ɗu ko tano fayi ga ndeno yettima tan o turima o jaggiri haarire tan kono jaggiriɓe téléphone oni o joƴƴiniɗa nde ɓeeɗon mitini taw kaɓɓe baaliɓe ga baali sukaɓe yoɓe ndendi sukaɓe yoɓe kargi baalimen tan ori keñi kooji ɗum hawi bamman hewnoɓe artude unére garti 8 heure ma hewnoɓe artude 2 heures garti 9 heure ɗum jaaji baba kon jaa oyi wala nuridu min muya yande jannani ma soɓa tunde yamno ɓalaɗa ɓe mbiɗa naski min yamnata hatta sdino riya o hawɓotina aynaɓe o abuna baabe amen sakum kabir ko nayde mo ɓayi ɓe mbiyan ɗo o abina soay ɗum woni wiɓe wonde wona suwaybu tawaɗa o tawaɗa ko gorto moɗu nayi taw suwaybu maayi ko ɓooy ɓe ko ɗoɗon nder min aadatina e aada amen hatta ani ko lerkinade hatta yansalifa ha fillito hoota haro wato aynaɓe ma aana ma aganani mum nde ndemmiri mabɓe anen maliga ndiyam wala ɗaɗatalana hattan alana min alamu sa amati ɓittodirde alaɓo yawu sembolinde min ngala hattan duñilirde sagataɓe worɓe minen komin ɓikkonde won min mbawa wala nuridu min muyade mukhalatatu rijal jillodirde wonɓe on nen jillodirde won baɗɓe men oɗo dini woppanaye batti en keñotta kaɗo haala wonko timminma an babiraɗo kellifaɗo juuɗo dewowo allah ñande fof ko sukaɓe worɓe garata yewtere galle ma goppidaɓe e suka maare o nana piyodiri kelle ɓeelolo e koyɗe ɓe ɓe mema ɓalli ɓe ɓe ɓoɗɗe juuɗe ɓe ɓe kaaje juuɗe ɗe ha allah waɗa ɓingel ngel jooro e leydi enen kono mbiɗa mbiɗa kaari fergitima hankkadi mbiya aɗa yaltinamo galle wallay sinno gongan fotno yaltinede galle o hamɓu wonde bandi gamanan ko mbiyeten fergitima ko alay soko fergito bande men so neɗɗo waɗi guite men muumel sira haɓɓi guite mum wona dogde e jullaji e kaali o fergita gorko woni jullaji muɓe woppede wanda e gorko gila 8 heure ha 9 heure taw kadi wona gorko mum to bone ari ɓen yaltin ɓiɗo gal ɓe mbi wa abuna baabi amin rajulun musinnu ko gorko kewɗo duuɓi ayi ha hande de daliɓe ɓe to wiɓe wona suwaybo tawaɗon ha dalil mabɓe nan yaa boo nan yaa boo o wila yestaɗi o hattanɗa kanko baabi amen o yiddi fi sabu logol makko andu bachire nde o sokkodirta asiya ata jamnugol alhanama ndede baba men nayi wi o hattanani yettude e jamnugol o wawa ɗum woni woni alay saabu minen cukolu nde on konko min gari ɗe jam ɓe kaalon annabi moussa histoire woni zalika saabu ɗum ata taranna min puɗɗi puɗɗi yiɗa faade an naskiɗe min jarnanta mi an pusana e ɗuteɗaɓe ɓayde baba men wawa yarnu allah waɗi baba men ala ɓiɓɓe worɓe joguiɓe daliɗu kadi ɓe kaala ɓe
annabi shoaibu jibinani bibbe rew wor wor rew tan jibin enan non hande do to gonde mon fo yidi ko jibinde biddo gor kono ya fam kala no baada burdo mo wada ma non mo Allah subhanahu wa ta'ala o yen o mo hokke yidi jibinde ko bibbe worde e jibinde ko bibbe rew aw yuzawi hunna wallo jillu rabbul qur'an wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima mbeɗe hokko oɗo kañum jibinta ko worɓe ɓe wooɗi ko nande annabi yaɓuɓo jibini worɓe sappo ena e sappo e ɗiɗo jibinani ɓiɗɗo debbo sa jibini worɓe tan an dokkaɗa ko hoodere annabi yaɓo ɓeyde horɓe tan jibinta ta jibini rewɓe tan dokkaɗa ko dokkal ngal anɗo hokkuno annabi Shuaib ta jibini worɓe rewɓe ne ji jillodiri dokkaɗa ko ngal dokkal ngal anɗo hokkuno Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ta joɗima jibinani dokkaɗa ko ɓaalɗo hokkuno Isa alayhi salam jibinani andum ɓeɗo to mbaɗoɗa fo yo wele wannoon Allah waɗi ɗon ɓurɗoma weli ɗum geeni ta hokka ko dokke Mouhamad worɓe rewo dokkeɗa dokke Isa jibinani hay gotel so wona ɗum dokkeɗa dokke Shuaib jibinta ko rew so wona ɗum dokkeɗa dokke Yaqub jibinta ko wor gala Abou Hayyan gando goto wiya Abou Hayyan wi fi wone kaaɗo haala itisarum gantinade li Moussa ummi Moussa ɓe ɗaɓɓi gadde Moussa Moussa ko mbaɗi wiyatu an mubasharatihima e soccodirde mabɓe asika asakiu jannugol asakiu yamminanɓe mbiyan fusuŋaji pitani mabɓe wa tanbihune ɓe paɗel pindinama kadi ɓe kaalanma anna abahuma hono bamaɓe la yagdiru hattanani ala saki e jannugol isay fuuhati yisabu nayeemu o kibaruwe mangol wosti ɗaafon eɓe jurmi kino eɓe newu kino eɓe jurmi kino ɗi Moussa woni nde Moussa fi inayatihima e wallundeɓ ɓe kaali haala kaami yurmori annabi Moussa faami ka haala no ɓe kaaldiri ni ɓe jiɗi ko walleede oɗon dañi mbawɗo wallu min jarnata ɗum mbaaɓi ɗumɗiɗe sukaɓe wor fama kadi babamin gone e wawa saf e on zaman kadi wala cafno ɓunti alay saabu uɓɗi sio min cafoy ɗum woni aɗa haalamen Moussa andi ɓeɗe cuɓɓi walleede haqqinde le faama ko haalanaka eɗen gandi ɗum kadi ɓay tinkuli wonwoni ala galle ma ko yettimelle he ceerɓe gari mande ko ñagade wallam ko joɗomi sac maɓa o kam haali direct wona wonwoni ala ali ko ñagade ma kono wiyetaade ko ñaga ye ceerno ceerno moƴo min de gari dambo salmindem taw garɗa ko salminden sa totta ɓumdu wiya sohlaɗe no mabu ɓeɓata ni kono wona caggat nde ko haala famato koye haala ɓe gandi Moussa andi ɓe ɗiɗo yarnanede ko ɗon dañi jarno hay so ɓe yiɗon dañi kafte fa saga lahuma o yarnanide data tittini ayna imam weji fa saga lahuma o yarninide summa tawalla ila dilli refto rumti o faye ɓuuɓi omo foftoyo omo tampi balɗe jeetati omo yaawa dartaki o ñaamani o ñaamata ko haako tan e kappe ha ɗum waɗe nder ɗeɗu makko weera sa soyinima tan yiyata cila ko wuddeweero e ummoɗi o heɓi lesɗe koleri ha hade do gayna nde o fayɗon ey fa sakalahuma o yanniɓe ey ranama huma ndemiri maɓɓe rama tan yurmade bijima e maɓɓe fitta ɗum yurmata ko moƴƴani ɗum waɗi o irhamuman fil ardi yarhamukum man fi samai onon wonde leydi ɓe yurmoɗe ko woni leydi he ko woni to asman ko yurmo on e arda woni ko dow yurmo he neɗɗo fo ɓuri bonde komo yurmata nde allah manti sabat uyguruhamahu baynahum tarahum rukkahum sujjadan yabtahuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi kutubina sari sujud joni jurɓe keeɓi ha to jurmodirta nde allah subhanahu wa taala o andi jurɓeɗe ne moƴƴi hakkude jurɓe calɗi joyi mbiyeteɗe l'islam ndi sandu tataɓirndu o waɗin ko asram asakam ko jurmatata oɗo ɓurma moyen aski sakkima mo wiya wallitoo aɗa tampuno annawi o yurmakima nde o yurmima nde askaɗa haasi toon
mamay otumo hay san bi deba san min tama wonno na ala ala aybat son ka diga be sare na mi sok ma hati ni be jugi sey lam ko ni no wi ko bat ni ban daga ko yo mabbi ano do fa do adu yumo ngona yan kadi joda de ano gudo ko yalla ko ni di jow yonno ni ida so ni ko ni ko ni choke na ay ko be mara ko ni ke pam subhanahu wa ta'ala ko farri ni asakal ko e ko adi islam ko wa ta pele ka sai lesa sama ne do ni be Allah hoddi ma den kaaz gi ni nyando ta gi wonde hen julbe wonde hefel to Allah yindo ko be ngone jul be yusu su jadu ni fo so ngenti e be ngas ka be dotte yimbe be nda nyani jawdi be no podi dotte ni tabu wona ta yi ni to man be badi ma jini ngay ni jugi yani be yusu su jadu ni hay hefel be ko mo wonde jul ya en nas ubudu rap o ko e mon yim ndewe jomon ko su tur bakal to be ngoni ne roba la kam fo be ngoni jul ya ni jib mon famu jenda ga ko woni do wule je patron gile patron mo di jul be patron mo di hefer jawdi ni be jogi ni to aska ma to ta ma normal tan fu fo ko jogi fa so mo ki di ya ni hada ga ta pele ka sa jomon hefer be chali askudi kono non ko de ciki asgar wadda kidi ene waddi ay na yeso le taala men ma ha sala kun ci sala de ko non de ko ma dawre joon non jeber de kam bay de tali ma lana ta isla be kam ngi ngas kan ko de waddi sa na ma ma dal mu wan non de bi bin nan bi jey ko joon non he di ma joon be ko yone jour bi ben djagnou be kalis be petti wone ngas kata bela ni ko ni ni djime defter ko ni kala askan be djima lol hetti sede jour be ben ngas jour ni hetti ma sede he fe be fo ngas kata djii jour be petti ma ne fecce ras ne fecce ras kala fecce ni chagal mam ka askan nuy dum moy day sen dokka ma askan gal timin ka mun kapel wona ha jomin gande len bi ene sella na ne be jiddo walu di yimbe jurmoto ani jogi jawdi ma de li bank ana ti bolir din be fam ko jinu ko ngas ka da ki jurbe joyi ada ni wodo ko kelifat sa to ti mo 4 million o bonno mu wuri kam ko askan ngas ki tani o do ko kelifat sa to ti mo 6 million o bonno mu wuri ngas ki ngas ki tani ngas ka jawdi ma ni jurbe joyi ni ma adam timude andu be kawle ne sallama ko man ta daw khair ko wo khairu law ko wan ta fu khairu law ko ta ben to te ngolla bawa afudi mere tampere ne gas fande chaliro afudi ida de water ina dula so kida di vida o ko to to miskine ile sama fudi miskine do sidi di ngulu sidi ma no wala ali sabu ni bidu de defra ali ko yodi do fi o ila tasalam na bunai adam hajatam وسأل الله الذي أبوابه لا توجب الله يقدم من تركت سؤاله وبنى آدم حين تصل يقدم لا تسأل أن بنى آدم حاجته ورهن بن ياقا لبني آدم إن حاجو جما حيثون جيد أمي باب وشي لاقا نمو الجين ينفوك على الله نياقا سبويو أنجد فارو دامو هم وحيد مكة لا تسأل أن بنى آدم حاجته وسأل الله الذي أبوابه لا توجب نياقا الله مدبولي من قد كي مجاكي يلتاكو نياقا تو الله يقدر ان تركت سؤال الله ساو بيني اغاد متكن ما وبنى ادم حين تصل يقدر بني ادم ساي بيني اغاد متكن ما فند من تو قادم اوت نياغا كتك اوت نياغا متك هو فدا نياغا نياغ متك تاو يبي نياغي دو كونون باجي اوي كو بني ادم ولي مون جابيل ولي مون مارو جي بينا دوم نون فامي كو غاندو بي مبارال هادي كارو هادي يمين غوبو جي مون ne bi ko imam shafi ko ta wata ba gero ta ta ya ta ali musa ko ngari imam shafi ko ngari yew di ganda ram fi ya ta cha ay o wi tawalla hum ki la jilli fa de u fa sadara huma wa yadi ba kana huma da mir ma ram da tu ngene bi ma mabbe fu ma rafti ay tan ha wuri ya liban bange fi
للسجر إليك كاتا زل للسجر إليك فقالوا بي أي النبي موسى وانيكو الفرعون نيكو قال الفرعون وانو الليجو المبت كل ليجو الجول بأبدا بجوما واني فقالوا بي رب بجوما كم الليجو نوانا عندك وانو يجيبنا فقالوا بي رب بجوما إِنِّي مِنِّي مَا أَنْزَلْتَكُ جِبْتِنْدَا آنْجَوْمَا إِلَيَّ فَاجَا مِنْ خَيْرٍ إِمْوَئِّهِ إِمِنْ خَيْرٍ إِنْيَامِ إِمِنْ خَيْرٍ إِعَرْضِهِ فَقِيرٌ بِالْعَفِ جِنِيَانِ جواب جابر نيادو بلي ما يجيكي سكابر بيجيكي بارون مننجا وقو جواب إديار لا فقالوا رب جوما إني من لما أنزلت قجب فندا إلي فادا نقداني آن الله من خير مراد موجر من خير مراد أرضك فقير كمي باط يعني محمود من أرضين من أرضين يبالي كنون بندن كلا كتو جد يبالي بيو نعب الله سوى نعجي ما الله جبيتا وادا دك فاتر فاتر موغدي بيو جلني برنمو حيث يليا كايسا تنقين ايسا فتاني I'm going to go to the house. ما يأكلكم ونعمل وكانوا لا نمككم استدر ستي عليه مكو الجو هيك قال لي أرجيها كبير كيف نمكر مكت ونيبي كنكو النبي موسى عليه السلام سبعة أيام بند جيدين لم يزق ميدا ميدا وميدا في هذه البند دامن نعم إلا سوونا بقط الأرض ونكت وجلي سمنيا كنكو ونيبي هبي وقال ابن عباس أبلغ ابن عباس سار موسى يهي من مصر عمره دي مصر إلى مدينة فاتح مدينة ليس لا تاك إيه لبوه ونجم دامون نعم إلا الفقس ونعكب وورق السجن بلن في اللي تكوكم نعمر ونجل وواتر نعم وبل الجهد نتوغى إني جدم لفتان ونجد الجهد در نو يتي ويته مات وكانوا لا تيما حافيا ومداو فيما أم عبدين في أم عبدين هافيا أم مبي لمن ديت من فلان هافيا أم مبي فما وصل فما وصل فما وصل ويبتاك إلى مدينة فادي مدينة حتى سقط نها فك نها لقدميه فادي فلي ما كنت يتفل فادي فلي ما كفاتا ولي مبي wobi alle ma ko tampude nde o yetto do madiyan taw paron ko pade de tanyi o pini me lawo o yetti ko ala pade andu zo hege mawni don ko mawni hakkille jibat hakkali wonda de ge yetti ma pade mum nan tan mara nyom ni yetti ma de wa jada so jodi tintile ku wa huwa no kam ko sokotullah yani ko kon la bandal yani ko ne ba ko no heddo oro pade wonne ko ngandu da alle ne labbi dum ala de ni indum e da wadi dum anna ruti kadi nyaage ni goddo wada anne sanam na ma anal mudo hol duwao e hol dokkal e hol nyaago ne burde mawnude biddo adam mbiya ko Musa nyaage ni no haawu Musa nyaage ni no haawu biddo o wada anne te kala nyaago na da wonde anne ko nyaande na ta jeru nyaago ni burdo dum ne nyaago ni fu ko ngandu Musa nyaage ni no haawu وإن بدن أمر يدما وسيكون كل يدري للا سيكون إلي سيكي بسهل يكيجما من الجمهور عليك بند من سوية أمر يدري سيكي كيج في تقول يدري داوي هاري يدو وادي كيج جيم جمنا مواويني روغني كيج روغني ريم سيكون دراي اسكون نجوف يوفاي مولو يدري سيكي ريم وإن خطرت وانو كنت على أهوين بن أربعون كابة لتوى إنجيه من داخل جوفه فنجر فلقوما
non ñani den non lette ha reedu ngu woni leer wayno o do sasini ka yidum ken yeyno ha ko ni ngu yidi woni kine weddi to wayno hono ka ko lamu taaju wallahi o maadu jin e nge tan pere no mun ila sibi tamadin faade fiki tan tamaw bande ben kon ko baado jottuda haaye de worbe sappo ettata on bande men fiki dande tabaro en itaki en itegum itaka kono keeduro hay sinu won holumino en niidi mum to lum timata moda won non kay doy non hegum ajjo wala dum fa jaa fu do jodo di odo do awta fa jaa fu ala no ida umma boote ni suga be rew bebe tam si en ya ara ko buden dar jangal fi tamsi e yasa ajida ko ko yatan fakide kulade kono ka arbe kande ni ma tamsi o jara o sese de hes ida hena yasa mo ayna derido e sini jo jorto ko so fit go mar jo yo mi yar sa mi am sa ne dide de yasa o ka wi ko yemsi yemsi ko jaw ko ne nyento taw ga ni hes ni su ko debbo kesso o wiite o nuddi su ko gorko mo andani mo yara sese ni ketti tema ko muumi ki tema ko wida ay goddi yeki wida suka wida sakar ko ko wiiten mu so yeki ala isti ya ye ke zugo fil kalam ya hal ikhtisar rabbikina le tab taqdiru kuddir bunu e fa zahabata kam mi suka be rew be di be jeng ila abi ma faade ba ma be sari atayni ya o bidino hedi bidino fonno be abdu ina ngarti 8h ma ne fer وكان لاتيما من عادته ما جاء ادم بكبر سواب اليوم بين ادي داو ليت كتول فهذا ستا هم بيجاو تاني بابو بما كان ولاتي من امر الرجل في اقوال وقال ممكن ولكو غودو باو دو سود هاي لي يبدا سكو بافو ان وان دي جي هي ان وان دي نون ولا بريم دي اودو نجورو من دي ادي باب من دي جورو كون جي اوار يوربي بيرو beɗon jande comme tuɗon ndewo kamɓe jeyda wuuro wot wono ɓe gonda ko ɗum sama fou ko ɓiɓɓe ceerno ɓe gonda so ɓiɓɓe annabi haadi mabɓe ala te ko gotel jeɗi ɓe gonat ɓiɓɓe annabi soyɓe tan yaadeni ɗum soyɓe tawa ɗon ɓe ma walla ɓe gona ɓiɓɓe ceerno moƴƴo joom diine o ceerno mabɓe o kadi ɓe gonu ko gotel ɗe jeɗi mo wonda ka ɓi annabi ene wonde ɓi ceerno wonde e kani fa amara kanko baba nayeji o yamiri yiyida huma gootere sukaɓe rewɓe attade uude noddoy to annabi moussa lahu wonandema konko baaɓe an ɗum an kadi duwawo jam fa jaatu are makko kanko nelanoɗo tamsi omo ya kanko juulel ndewel ngel ila ha araka juuli e jaatu are makko haaru kawniha alhaali mbaadi makko noon sifri tamsi omo yaala seesa masiyata alharaid omo yaha yaadu rimɓe no dimo foti yaadu omo yaadu noma daabo o heñaaji omo hes ko woni yeesu wiyete dimo noon ko kerso e nanon so yiyama dimo tan gonen seendude leƴƴi ɗi leƴƴi ɗi koɗen ceeri leƴƴi ɗi koɗen ceeri anka dima hersata a yurmata a watta e bat ayna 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 hurliyata kono ndimako mawu ayna ɗum noon wi haya e kerse xillaee kerse woni koy gon a happe mais kanko gooma istatara omo suuri omo suddi wada yesso makko mbi sowga cuddo makko manni koloy on jino debbo moƴƴo waɗni yaaloy tin kono dewel tan fawel worɓe tan ne soppini gite to yettima kadi allahu akbar sa ƴeewi jiiɗi men hande way tan la semanen fulɓe ayiyanen ko yawni no fewi en jiiɗa ko yawni ko haale noon kono noon mone wona no jaa diweɗere tan sor koyere won no mbadda mono celli mbeɗen wiya ko muƴƴo waɗaka barke gadi an soy a moƴƴiniɓe worɓe a moƴƴiniɓe ɗo allah ne hutima diine no hutima malaikaji ne kumma koto moƴƴatama wona debbo kadi o mbaɗir hen kade gonmo ƴeew debbo hirta ɗum ko wela fof kotan ayi jasgal ndena hoɓe worɓe tan salon a yewa tan dewel ne taɓo yimɓe tan nokko juuɗe tan aɗa moosa mais kaari ko moƴƴi debbo ko ko wela fof waɗat ɗum ko on ko moƴƴi
neladi mo hirata hadata bone gal mun na tarjan abdu fu lay fu janna koy da bi abdayu na zarta bondu jiyo boni ne wade gal mun hadata ida bondi bone gila ta towa debbu ne nyanto wade kota ne wade citakaaji wade pegge pede di sappo wade pegge porno wute jayno to ngoppa dewel ni nyaade min de jaago yange kaari en hande kay ko nyaange tan yaani hande kay be ngandal ko jogi tana da moose ci ka wadi ko jam ko bone patta o hawlo to ne bofel jongel o hawlo to ne sagata be mabude o mo holli no hore makko bo min jidi yide mo bone komisi woto on habbe mo woni re hel buri di ko ba dum wona yi bone wala galle ma haa dilo mo nyaato ya ya ko mari ene ya jere nyanto a yoba ya kam parte nam parte mo jodo nam yunda ka ba so mi na da gonjin mu ja ak ko da wonno ko ye ku yiwa jodo parte wudu na je no gas je ko fo bo dum fa ya jere ko no l'islam ene ala ko ka to fo pino dum fo ta ko gayni kolle wala lo do ndabbi di tawa ko to ma taw ma ya ko non kon non fo boga do fay jere ma fo bo fay indi ma fo bo do le to da bu ndaji no gas o fay yangi bo bandi gi tan yalla to nyade hen choro ji e nyaamata kala kala e kala kala non mo pa jam no do do aya ko ngi kala kala ko fo da nyaami to ni goti da de ni posa ni e ne wala kala ko ko ya ni be ko yema ko nyaamo ga kala kala dum ko fena to tu posa ni ya ey jagam ke jentina dara tobi inna abi sukuna dodo musa inna abi ayo baba yadauka o monoduma o hikma goto ne do ta sorga ne akule ma dal mudo yito baba min noduma so hadin do butu nyatare abi jodi ka sakata timu suko jappo jodar tan nodduma argay taftima fayma kodat wadal ko bennima de jolni ma taw mo yidma won ko noddir ma bana kono bidde debbo ko pala inna abi wa baba mi yadu ko mo nodduma li yadi sika o yomma ajra ma sabo jalana o jalana dadi ben kalma da an dia rek an dia ka jaba an dia ka matte mo noddir da ka yobe ko golin da ko koni o wi dum woni hikma ko haali ngol ko o ande da beta ko bandi yo dogando di ngabim kono tieni hala ka hala inna abi inna ko hatu tawkidi mo nafin yusuf ismu yusuf khabar woi baba mo ene nodduma melene yomma ko jarno dadi ko ay ko kam andi la nodduma ko jop nodduma ke ti jue nodduma ke no ba wat ko don nat mo seyda la mawdi sakata mo seyda la mawdi to debbo jonta da salmini mo yo haa kredi ki wonde kal yitta mo ni dum salmini a salmina ko tan yoni ba wona na ka ba wona ko sey da yaa bi yati ci ka wo ma ajara bara ji jop di ma sa kayta na ko jarna da te inna don baam ya dum ko ne da ko ma bi yuri di ko ma alay ma an ajara ci sakiya ci ayati e ga jop di jarngol di xani mi da wona ni demira qala ibn kathir kan ko to ni di defter وهذا كل ما تعدكم كنيد به نتام في عباره وكان عباره ان لم تطلبوا دبا ما طلب دبا مطلق طلب طلب مطلق كل غير طلب مطلق ارجاي انا نقول لك ويته دبا كل مطلق كل كل دبا كل مخيط كم قول هو دبا كل مخيط مودي ما ابي ابو تشورو مغير مطلق جدا مطلق كو ارغاي ني جام كان كان مدير دا كولي كو جام دي كون كون ارغاي مي كوما بوسا مودي مغير ارغاي مي كوما مغير مودي مغير ارغاي بابا ني ما كو غدا دا مودي مغير دوم دو با بن نك ديني سو دابا دابو كل مطلق بن ديني كان غدا دا كو دير
liyalla yuha oto wen oto sikkude e ray buusi kelo o falamma jaa hundeno are baba nayejo ko ma biya falamma jaa hundeno are odo soyo allah alam minum min amdo min jeddu tan ko sera wa qasalihi alqas wa qistama ko ko problem mo wonjo ko qistama ko problem mo wonjo do simon de inira قال نايجو ويمو سندي نايجو تاني البوطي تاوري كسوي كاتو بوام تاوري كنايجو تارو كاتو بوام كان ميجو أبو ناس يكون كان بيلو بام كنايجو هم بيلو نايجو بام ونم بيان نايجو تان بوطي نايجو تاكل قالوا ويمو لا تخافوا تقول أبوسا أولي في الجبل يأجدي أيتي بلو لا مفيد أولي تارو أتا أولي نيمو Allah kan iko sunzaati ba da mo ke daga ay fi awno yeyi ngari wori ko joomira ko mo to laamu mu haaji ande ko wana woni joomira ko mo laamu mara haaji man huwa Allah subhanahu wa ta'ala on ko ko joomira arda wa Allah ba on laamu mara haaji ke fi awno laamu mu haaji dum woni yo la ta ka fudur na jawta dadi min al awdul qatimin kuma radi ko de bandi bandi ke taw ko sunza فلما جاءهم دين أرمك موسى موسى وسكت له موسى جنتني ما كان قناتي من أمري فيهم وسبب سببه سبب حربي بكل من مجال مراد مجال قال له شعيب أن بشعيب كنت جب أجيب كارو هذا الغمد الميون أجوز أبو نياري كريم كشعيب تبارو قال لهم من أبو ياري قوة الوجود ودوي قونا ويما لا تخف لا تخف الأول فأنت الآن في بلد wonda koy lay ami nin kolin la sultan li firawn ali da mu firawn ya tagi wala na ko rabbi subhanahu alla tam ngada ko alla mari ya tagi sina alla murten ya tagi gini wala alla la bi di fo woga to goga na ja ko lo bay bi no tan ko di nek o yi alla dandima min kaydil mujrimin e fere borjoñi do non fumbe haydo ngokki ngol do kongo to mi mino mujrimin be ko bandiji bandi ko frat dem dal min wetum ko borjo dem gala min te fumbe fute ala fumbe toro e fumbe ñor min be ko borjo e on non bi do mo bandi e bandi non jettu ngol ko bomba e bandi non jettu ngol ko ko قالت نيل سوغا ديبو داليو يوتي دي بام هاو هانجيتي تاو غورني بي جوغي سوغا كاندو كام كوندو جوغل نيو اي نويد اي يار نويد اورو بروبليم بابا على بيتو غور اني فون بي نتو دول نوب يو دول كام دول بابا نون كي كاندو كوم ريو دول مبا هاي بابا ني هانيري ني كام كوي دي وي دي بابا وان دار نو كاينا قال لي يديهما غوتن يا ابدي هيما بابويا دم دو فوت مك مو نو دويل نو يا ابي هيما بابا يومي دو كلمه تاوا داي كو بيرن كون يا ابدي هيما بابويا مو نو دويل هيما بابويا استاجيرو حسم وني حسم دنگال فوت جاكوم كو نو e asta ajiru hasmo lirriya lirai wonande gaynu gon afana manande mirin wasika yatu ha e jamne golde min baba da daran no gayna moyna ayna ni yarnane tinu baba hawre odi wonno gede didi nafoje gede nafoje defum tayma ko adi fu ko jom jore ko reptie ko jurmo to ko reptie ko kora ona dum ne dinde ta e gollo wone ko ngol ko non tawu woni mon jiddo danje ziera dalo tan anja juuro tan ko sifi to no milio o ginnabe no ata wone ko woni mon jiddo on non tawu yidi kardede woni mon jiddo kadi danje gollowel hay sa addi e carte ville eta kilo je do haje ti de o patro do haje ti ko batta danje yida ko danje gollo to do bawdi jiddo carte do tawata pata tawen ko kola tawgal ko jurmo ton
wala dum jiddo dum woni su ko debbo ali mo jere fo ndo yi Musa wa hada ton o inna khayra man nas man nas ta jarta ay ene jeya ko buri mojjude karama da hasado bolli at-tawil amin ti do kora ko tan burama ha ko no yurbe de de ne o yarnanta dum joodi bandi do nyaamay ko mo yurbe do mbugundirde won ko yurbe da atu o ada geddi de gedde di ne fo dum wi ko ardi ben jarum kali inna afdal suko de bar ay ko mo mojjude man ista ajar taw mbara ko non de mbada hasa man kana ko on lati do dawi yen cimbulin amina ko le wala kala ko hayyan abu hayyani wa qawba qongol makko kanko odo debbo kalamun hakim ko hala nyenjuka woni hakim hakim ko jettudi huunde fo wadai place mum dum woni allah o ken kanko hakim ko nyenjudo huunde fo wadai place mum yewta nan hoore man jojalo sinno dotena joni de tappide ko den ko no do hoore man de joni ne fiundo dotena de fayde hoore de tukoyde ne fiundo ma wala simne kite bare bada ko do hore ma tan paydu ene fewni to tadi do jundu hudi ko sanni ko cirta dum non taa wadi gitto ko do de fewni to wadi nokki ko do de fewni to wadi mu ko do fewni to wadi riyadi mu ko do fewni to wadi jotte ko do fewni to wadi ko de ko fewni ni wete hakim abu ayan mi tukul gel tukul de ngel haali haala nien juko haala ka ngal da wada mai paras ya mi un haala ka ka de rendi ni fu suya bar ko do gorno ko kewdo sembe jom dole ke kadi ko kolaabo ko mo gasi assalamu alaykum li annahu sabqan li annahu wal ilaza tariqi tam adrinti al kifaya ke gun jom gun wal amanati holaare wal kuli gun gun jom gun golaade yaani sa jakki odo gorno bagas maari so woni de tetti kam gor yeta don nanu ya ko ya patu do fawete ya gi oni a e oni gollo mo nganda taadi katu gil kilo joy mi de patu sa walla mi wa dikti dum do on badara gi woni alkan timin fu woni fil aqali e darnu bol bi amri ne fiya go min dum re fi kuji bat ko ko tam ma tin jinni al maqsum ko fa jira ko woru ya haram an suhayb ibn suhayb qal al ha o wi bi to debbo bi ko wa ma allah ma gorko andintu ma bi kuwati sembo hande do te on buli tan andi sen no wa amana to wor ko andi dum a holare ba hande tan di do o te on bullo yardi ni won a di do bi yardu joy wona ngandi da o jogi sembe wona ngandi da ko kola ba in yake won li ya kala kala hala jogar dum dalil san na ma kala ko kono minen de minen ya mi minen de o wajo do non to gando haali hunde yittu ha ganda to jettu dum imam malik wi no almu musawnu la taqlidu malika wala safi walakin khudhu min yutaqa akhadha o to nyenti ne malik ni shafi ni ahmad ibn hanbal njagge to min jagiro mbitte qur'an hadisa ko ndo ngado kuni mbo fu biya ko no biya be ammi de bi ni yittu ko dum de bi ko won ko be biya tan ni qur'an hadis dum kambe meta ko pino won ko mbe bogiya ta bi sa minani ne nan nan nebe ke do non hakille gardo e hakille amudo wona ko to hakille amudo e hakille mala dal jangi ken wona ko kono kala ni diyal deña iya ko do jonye fay de ngi diyal ni ya yalla ndal ter mbata diya ne la ndal ha diyal kala wona diya bu jeng kala sama haa ya bu dal na wal diya se dum woni na hawra kala ni iyal daña an nas woni iyal woni iyal non ko allah haali ma ko nyalal haali hanga dida ya ta dida ngi hakka dida sa fiya iya tan nan en fere iya to dam le ko bonan andi dum iya non ta sikal ti da ko do ko iya so tay de ko di heba do tan ga sa iya so ta imam wali o wi tawjidi di keba ke hanga di iya sa hadde ni a hamido ko ko addi ko baabe do laabe ko mi riwen ma be mi tan to qur'ana iya laala hadis ala iya sandar te wade do dum wadi
imamu timidi almanana be dandum be fuburi wawdi qiyas buri yarudi qiyas ko Abu Hanifa almanana be dandum be jamuna alim be fu buri famdi hudur qiyas hadu malaya ko Ahmad ibn Hanbal ay do famdi qiyas ibn o ka inde kabe fondi ko jingana kala de bida imamu sunni gando fondi ko Abu Ahmad ibn Hanbal iska maji wona sunni wala sunni est ce Abu Hanifa wona sunni wala ko sunni ko Allah de makko famdu de qiyas wala alu imam sunni kambe fo buri de qiyas buri waaw de qiyas buri waaw de kongo taw de kongo ngol li yubbe ko Abu Hanifa kam fo Abu Hanifa hek rewen ko Malik rewen ko Safi woni ko dama ko Ahmad ibn Hanbal nay ul bande de muna imatul arba kon amne be jabe ngoni sakko ibe les ibn Sa'd ibn Salam al-Arabiyya Sayyid Malik donc imam il est gato lourd imam c'est au lieu de imam Malik du gol mamour ha imam Malik on dit ne voilà ça quand tu den ka patron on ne ça quand tu den imam Malik imam les ibn Sa'd kambe ci bidina ay dan wadir ko bidi ila kambe jangini kambe tonndir les ibn Sa'd on ko misal al-Arabiyya tay babu gulisa ni jogi jawda hen on ni no Malik tinure l'islam ni o imali mo tinno da islam ni to fini tan fay ko jama to yettimo baro e ko onno no odo baro ni namna ko nangal madina ha fe ne grandi o ka respect jabo to nangal dal ko kam ko goto mun ko ni jota ko ben badro da jabo respect ko to ta ko jabo ko wai jabo respect mo imam mali o kono kam bo shi yusuf ibn sa'd ko bisal arabi o kiya o windi mali gila da o wi mbede defani ma dépassement hami maya mahamaya oto waje ko nyamminta galle maya ko jannata be kontu man hitade fo ha Allah ko jibinda do fodi on kadi dépassement te so yi ya ida de darim lay sik nu sabtu o yami na bimbe ngetta faka kene timmo chomti galle mali e nyamde mu e fo ko kene sokko rimde to misal arabi o tati ma mali ko mi sey na be meda yinde ɓe duuɓe ɓe goni ɓe jogui koɓe duurde haalaji kewɗi kono hala haala koɓe duurde haɓe jooɗodi les ibnu sa'd kanko ɓuuri alme ɓe fof ko salade ko wiyete jaam kanko jaɓi ko jabbuji ɗiɗi oyi so waɗa ɗum jaamu ala jaamu batteɗo arfa o e jaamu batteɗo musdalifa ɗiɗiɗi les ibnu sa'd jaɓi imam Malik ne jaɓi yo yimɓe mbat jaamu hayso kuli ene toɓa ma ɗiɓɓele na waɗa waya da ni imam Malik kon ko bisilla ko imam Malik am ni jabuji batati ni hewe enen non al mube joni ha do be wanno den kan da sabala sel lurde misata hankati jabor be abi tikel jabor ma tikel non ba de wonno ka bisti ba ke mom tini wona non ba sel lurde masala wona an windi wona min windi wona tiyata wona tiyata wona ba wona ba dutu ni tiyata kala fo jabde hadisi sunu tawtendu mo yada na hadisi sunu ha ko de ba wona non ko tikel ba sede mbadi sabala ne nanu be imam bali wi mo el lurti de ko min gam jaadi mi tan ko jamu be wadi no wadi mi al waqi wal mutawaqqi al waqi won ke na wala yan jimi jamu wadon jom won ko wi mutawaqqi ha dum do de ni jogori wat ko dum ko woni al waqi wal mutawaqqi el ko ko kullani ko fi jende ko enen jodi do baade de bari nyap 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 ko al waqi yani al ma wi ya bari jamu imam bebe imam al duniya al mutawaqqi ko eden jodi do baade juwa ko so ko na asmano fo bawli ene baade ene dir dum woni al mutawaqqi ko tagina ene yana sikita sikinati ko ko tobal al ma wi'a dum de ki wonde de bawli mbaade fere nyebaden jom gila to bara mbaade jom ndoge ni dum woni mutawaqqi ni maliya dim de ci ibn sa'd ya ay ni maliya le ci ibn sa'd ya da ne ko dum aha bande enen alme ben de carte yande al mudo fof gondo al mame jiddo wonde al mame dagidi wonde al mame anna al mame yimbe badiri jamu ko melene ja problem wa ta hew ko njuna ta dadde haye ke tanen jo njuna ta dadde ha ko ndu ko ndu yimbe ke madina ba hade wa kala satini suba haye ke tanen ma nay ma si mo rebbi juuta ene sella ne da ko ma wawde ko jurliri iza zilzilati la zilzalaha e dalil isuba
fatel ko fatel immir ala dal ma ko ko fatel ida dudina do zigzaga jatte ma ko immir ko fatel ida dudina do zigzaga kew tan kuma to nebe lourde dum maligi ma ndorde den leji dum non araw ya ali sa dal ni min jaga ya dina wadde wayas imam malik ngurda mum wadde wayas ko lawon godol ummaade bakata ko karam o yitu farilat o rutay ko rutay dum ko jodde ko jodo mo jengino mo sabbi ko mo jude an ko chat jengino chat do o yile sa dal ni min wayas ni ngamata tawale joge na do an arab leji habbi bakas mum ummi misal arabiya tayu madina mum na war be kaade dum kawrude leji yaade kanyum wara jam tan ko arfa e musdalifa maliki yaade e jammum arwah yi wonu tawakki ko no biti kundira ko no dépasse no continue ara ko ni wol habe mai wonu tan ko sabana be madina tinni an mum madina sabana o don gandi subhanahu wa ta'ala ne laade wi jam wala ka jam wala ka yimbe yeedi do le cakko e kubi ala nyani kubi ala o wi diri ko imamun adil amma min ngudu wona ma ngodo won ko jom be gam tan ke ci jagan amma mu adil ko fidele won be cakka be fo pota imam mon fo dokka dum de dum tuje kulle di yakki hakka amma mu won be cakka ma be fo do wato o jia ko do ko dini di jawo ko bo wuja fo be pota imam ko to wonde o do awule am imamun adil sa wada non wona adil wiji da fonon wa wara gina ni muta gadi filla fasil juna ko ni kolo mira disi e do hatta o yadi yadi min ki dat de lio ja ya da na chat da film ka bi yo ja o ma di na go hen bon to yi pora ni yesi kum de mi jangani banke to be kedi wonno wonande do jaa do ilmu sufrafi kono mbede andi kam ko leydi ndi jokkondiri comme no maale Senegal ene wari joni saawi gamani maale hoto heedi Senegal ko haalanta bayno jangal jukura min de kadi mi waawa haalande mo ndi jangal jukura fi kono leydi ene de ke kono ndi heedi fundam ndi heedi hirna mi anda gandiru ko mi ko non ni yaw tay ko leen fa ala to ko debbo ni jabane ba mako posi mo question wannan kala kala hala ka ko ci ne kiso kala kala ne nam da biya ka juwa sen na de ella am ben gayda innahu ro kam ko takbir ko jom sen rafa o bam ti asakra ta hala ta tim de la yidu de hatanta hamla ha ro da du illa asad rijalin so wana war be sakko babo ti dan o kuti ti hay a war ma de hay de ko sagata be sakko kuti dan taw kundu adam du ala diam de heddi be de yarru kam ko wol yeti ti babo ayi kanko bor kanko bor kaka mayi wan dalil heba an kala kala ala di sam godo dugi dalil dalil ma kala min laabi wala la ra ko na fere o yi wa in wa in ni rumi to ko de ko ala la ma jitu ne ngar min ne ngar mi ma hum de ma ta ka dam ngar bi ni ama mu yeso o yi ko tin bi ko ko na no yi o ni ni gote isuka be re ko yo noddo caggal ɗum noon nde koko noddoyɗo o ko on andi hoolaare makko o to andi ko tirde nde anda koolo gon ɗum allah waɗi kanko annabi moussa saɗa yaade e nabi ari yen gallade ne anda galle mumen caggal keedata kanko annabi moussa o heeri caggal cukalel to to fuutotode no sukaɓe ma haalnani no o ganda kono tukki duuɓi oɗo fay dow emin ganduno nder kollal no wonno fuut momri wadante ko hunde hote ni wi'e biftoje gendu bifto ta taliaji ko wadi biye biftoje wat biftetede dem gal fu ko dum ko non debbo taw hewani kuldu yimi fon kuli o wadante ko ciirto taw kulta sibri ciirto gondol kulta sibri ngona ciirto le henne yes ngondo ciirto le henne tagal rindi ne duwol habbe so en ka den bifta jojo fayi dama jogi ne yeral en ka woni fayi jodo jugule gel la yara tani yen ni bifto en ni bifto go jom ti makko bifto jeri
joni non annabi Musa yiya yida yide korlal debbo mo wona debbo mum onon baade kila yandum baade wona mum wona non baade to yido an debbo ara mum ne bonni la hedi yurtu wadi bona hedi bakka kon nien mo hedi to wi kam non kam ko annabi Musa o sali o yara hedi jagalo yi jam to beti jagalo gandi jagalo mi o yettu kaaji cengare la bitin yetta kaajel mbeddo e lawol paawul galle mon won suba debbo faami wi di jangi to paamo to de gare la bitin li tan suba debbo yido alhamdulillah gora suba debbo yetta ha kaajel yeddo andu mulla wol leena wol non haa di jetti jamal kala o weddi kaajel jamal kala annabi Musa na o yuni ngandi ko koora dalil o ka batti mi dina na haa hokka dalil ore e fadala ni o wi ni kam ko oro anne kuni la ko fil am ko ya ummu khata wana ya uri dafa o wi suka debbo kuni la min warai ko ya uri dafa chakala deb chakala man kulete e wadan ni tindina al dali e law kanam lawri woni ko tindi ko kaaji ta jeewi deftere wi tafsir jalalay onani wala ma ataytu ndem mi are makko kadi kam ko do Musa musiko ala kam ko do suko debbo musiko no tawri Musa wala ma ataytu ndem mi are makko khafada basaru o yippi gitema falam yanzu ilayya ujabanda non baade dile yalla ba wona alu yalla wadi non ya barkale o hippi gite ma ko jabani darde dum fo debbo gido wona ande kono ko diini anke non ande mi raisa wona dum ka diina to kono diini ko be badani e faraji ko reerdi yidi shuaibu shuaibu fi musaharati e sundirde makko halana jikku makko majjo wala ay batte ko dogdo yidi yesondir de mak wana non baade do enen moni man fo yidi yesondir de koy patron haire du ko bonni de konguli men dokko jen bakkat tinna mopen commissaire ilma mi arbe mi bande dingel men jewel ngel kaari jombiru yedo gade jombuli ma mi yiba dingel men jewel ngel de kaari yani dum tan kibira bi hoto dal marto ma nga dal bla be temoy abo dal na Musa no dal ni no dugi ala ay koto dan non ko holli an diina ma wajay no wanna ko posma jikku ni kala ni ne diye tabi biye kala sey ma biye jama o ni o yima e ko dum mo ji diina de ko ko dewo jo mum je ko no be en mema da do na pada koto dan non to biye mi so ni ngi ko mo le segna mi fi ene degi golle sa nani tan taw da faami diine ene sef ma sa yi golle kadi wone na segna o muy taw ko ne ko goro ne yeyo ni wona ti yesu Musa de o esu te Musa wa tazwijihi de o resna to Musa bi ida banati ko te de suka ma kore qala o wi taw ko annabi o ala kam ko ne yeyo inni min uridu min muy akum ti aka ni desna mari ida ibnata yo ko te de suka ma kore be dil ha tayni de do minani jikkuma ka tiɗo kola ɗone ɗon tan poosi o poosi Musa kedi o yi sukaɓam rewɓe mi ɗiɗini bootan ɓe gesoon ɗo kadi ne jeeya sunni ne moƴƴi kono est ce que sunni ankoɓe ne waɗumen ɗaktin ene jeeya ko ɓuri moƴƴude nde jamanta ɓiye gorko ma walla ɓiye o hoore mum jamana hoore mum gorko kono enen fuutankoɓe onno ndewɗen ko aadi kedi yoɓe ne kesa ala fo no jiiten debbo ne jamana hoorum ma gorkane yaatan ne jamana sakataɓe ne jama ɗum ɓeɗen deso jeeya ɓiyum ɓe jiyata ɗum kono ko hunde moƴƴere moƴƴuri yalla moƴƴuɓe tato mbaɗi ɗum andema haalama mbimi ene woodi sunna mo andu fo ne kawri ne moƴƴi enen tumɓen mbatta noon ko ɗum jiyaɓe ɗo tan konɗa l'islam on konɗa ɗumon e diina mbiyama masal wona ma mbeɗi ɗoɗemi sukaɓam rew ɓeydi ala moƴƴi ga wona ɗamin ɗum ne jeeya sunna ne yamira
afani ma walla suka jappo wadara mbimi muju mbandoni kadjori biti xoolede kanko jamine laaɗo a kadjori biti xoolede jom suurne laaɗo jeewo o mentinaa duuɓi sappo joyi kanko jamine laaɗo nelaaɗo yaadude commerce makko yi hoolaare nelaaɗo ko jamine laaɗo comme no wooɗo neyeejo mawalla sooy ni yi hoolaare Moussa oyi Moussa ari mokkuma sukaɓaɓe rewɓe goto mbimi ɗum koye suurne jaali muɗɗen yamira ko nen mbatta enen ko gorko yaala jamuya to ɗanno to ala kalisma koye jamam tan wuuri ma gumoyde kadi jama ha maaya kadi heɓata hay goto namta ko jinnamte ko ɗannorte fayma famen moƴƴe muccu kuñu moƴƴa ɗumoni mbimine dartiramin wela nelaaɗo a jaɓi jango dango ɗene eyyi min koy ko bamma jonnoɗo mi hay fano jarama weltima imaɓɓe jiwanu o wi tagateede wadde ɗo ko jikkuji men moƴƴaɗi enen noon jikkuji min ɗi moƴƴaɗi ni guila e sunniyankoɓe ɓe gona sunniyankoɓe jiɗi ko ɗum jiɗi ko ɗum wasa haalede woni tafsiroɓe noon wona noon mbayi mine noon jangguiɗi tafsir ko Mamadou Ba o wi saɗa jango ɓurano koye hoorema tegata kono ɗa jango ɓurano kala jikkuma goɗɗo gara tan ɓennage ha mi jikkuma moƴƴere tan wona e jaglade to haala ko ɓuranan haala fo oppaji oɗon jikki ganden jango oɗo ɓurano taw jikkuma ko boɗɗo tawaka ɗum o ko leetere bindaje aduna ko tuganma adama darga daro mon fo leetere mane ɗo leetere ma moƴƴole ɗo to mbatta moosa ɗo leetere ma boɗɗo ko mbatta ɗo soodi ko nan ɗo ɗum noon wonen tattore ko noon mbaɗa nen noon heewi yimdude keel mum Mamadou Ba jaɓata o wi kala ko ƴella woni meɗɗoon enen fulɓe jiiɗa memeede oɗo wi jikkuji ɓenne mboni ko tagui wiidi noon neɗɗo hertirante yamande ɗiyum debbo janggo sowaɓe gorko makko tan koro mahee min o tabiname ko bama ñaagui min ko bama foccum ɓen kono min hadamala e ma ñanden baabo hes ñanden debbo hes ɗum waɗi worɓeɓe hay saɗa yiiɗi wadde ono yiiɗata a yesare wadde noon oto gacce gartoyde e ma holko waɗi ɗo ko jikkuji ɗi boni boni so jikku boni ene feewa feewa tan dutoren de qouran allah wi Mouhamadou o innakal ala khuluqin adim fasa tubtiru o yuftiruna bi ayyikum lmaftun inna rabbahu wa adam an nelaaɗe wa innaka la ala khuluqin adim an aɗa jogii jikku ɓurɗo moƴƴude kala jikkuji won tafitoɓe jaaɗu won yaawde wa innaka ala khuluqin adim an aɗa e diine moƴƴo ija diine moƴƴo e jikku moƴƴo ko serdi ɗum diine moƴƴo e jikku moƴƴo ko serdi ɗum haybat ɓeddi ko papa ma mbasa pam kala ella tawaɗo e neɗɗo ko l'islam manti ɗo min almaɓe tegir fo ella fo tawaɗo e ɗo ko l'islam manti fofu taw ellama ka gujjowo ko l'islam haɗani guyde taw ellama ka jinowo ko l'islam haɗani jina taw ellama ka jamfotoro ko ɓuuri hewde fulɓe ko ko l'islam antiro est ce que allah haɗani jam inna allaha la yuhibbul kha'inin allah wiyani aɗa yiiɗa jamfotoro ɗum noon neɗɗo foof ɓurɗo hewde ellaji ɓuuri bonde diini jako ɓurɗo hewde ellaji fof ɗum bonde diini jamfotoɗo gujjowo penowo jinowo jawinowo jarowo sangara duwotoɗo ko wona allah kala ko manque e neɗɗo ella gonɗo ɗiɗo ko l'islam antiro so l'islam o timmi tan a yettoto ko allah wi nelaɗo koye jettoɗa ko nelaɗo wi hoori mum allah wima wo inna kala ala kulugi nadim ko qouran nelaɗo wi adama ni rabbi wa ahsana tarbiyati ne yi kam joomam o moƴƴi ni nedam ne nedi moƴƴinama jikku moƴƴi joomumne bona o innir min annabi ara wonneyejo ɓuurino min muuyi e an ousawi saka ne desnantumami iida gootel e min tawi sukaɓa ɗiɗo haateji ɓeeɗo a suɓra wiyama koto gooso o awi kubra walla wiyama ko mawɗo allahu alam ala anta ajirani sarde o koni nde liggantoɗani mi hasna gollanani sanaliya hida jenni ni ɓe mbiyan duuɓi tati ala duuɓi jeetati ko tagoy samaliya hida jenni kamɓe nden ɓe gandiranno hitade filtima ko lewru waddu ɗum waɗi noon hayde tarihi l'islam watte a yimɓe heɓe cigata tarihi l'islam waɗa koye gurinam nelaɗo gandam jangantali tarihi l'islam waɗa koye ngu koye lomtugo ɗum addunil kaɗam
ben non gawri hono ko kumisto to be kumisto be jabi be kawro e lokdu gal musma Umar bin al-Khattab e muade al-Muharram al-Muharram safara bil awra bil akhir juma bil awwal juma bil akhir layka suba ramadan sawal sin dar sin be kawri tarikh al-islam hawra fewna linda jogina ko zamanu bin Umar bin al-Khattab tarikh al-islam me yara hande e djubi gudere djubi temen ne djubi chafane ne ko de sosa e lokdu gal Umar bin al-Khattab e zaman nan o pamo tarikh al-islam dum wadi tarikh al-islam yettaka ne laado jibinaani ala woni ngi dum woni be manan no tan gandi dal sama sama ya hijeji hajjuji jeetati yaani ki daana keeta bi sharte sa bi an takun laato ajira ka kasira ajira li ka kasira ba banya samaniya sinina bi jeetati tara ala ayna fiha ay majji ghanani dakin فإن أتممت عصرا فمن إني سواجي تبين أن دمينون دوبي سب فأنت للاوين قلو دوبي جيتا دين قولي على إساق القول جيتا قولي قم ويتا يقول إيه سوفا مانكيا فبانك فرق سواجي بيتا دمي دوبي ديني كمين إني قبول الله أرمي سواجي هدوم موسى نتنا مهار هوادي في موسى جاي سريخ أنتني ونقو قبرت ko non debbo non wadde o bi arma mi di dibi yewa bi mi jeta bi mi debbo gade dum yon ko musa la jabo oy fayna akhmaltaha o baba la do hala de ngar sa ta timminum asara sinina dibi sa fazalika lum fadlun mik ko buya dum mi ngal to ma mbam dum won dum da be ci pamante wa laysa bi wajibin dum wona ko wadi wadi ko dibi jeta عليكم تفسير بعض الدنيا ثم ولن ولا أريد ودنا مدوب جاد لديك ممول واجب ودنا مدوب سبق ونا واجب إذن يكون نافل ما بيع بيداء ما بيع إذن فما كنت جونونا نليك عن قرد وكبت وكبت جنب وكبت سألني واجب كفل غندا واجب نغني جورو ما أقول كده نين أنتول قرد تيتي joy ben gel yanti hen ala sama manda aduro kono ni yuru mini gor aya de ben juro do gede nayi ni fof ma gede joy ni fo anda mona motam abiye wana juro ko tubuni na taw juro ko buni na de wana to taw dum ngay nakki dum ma wawdu buni na ka dum woni juro nakki ni tutan wala ngani buni na tutu tuba juro wala buni na do andu de sariya di juro sariya di nunu moddi moddi bonni bonni dum ni su bari yandi ko di nay gongel la yandi ni moni joy e der di do nay woni di sujudu wawana e di woni en gotel sujudu na wawani dum woni en gotel sujanta dum ko fu dal dum do non na mum be no ponno tinna de darwan ko non wana non bari ya ba sahaba tar jangi tar sahaba e defte ni do islam kambe goto no be jodo tan jodo do e be tabiine wala mo be no fo ono kam rak de mo jim na nado e be mo disul ka o ono no mo wala mo jido ne la e be mi de biya ne la ni bi nga taw yatti e be mi ni bi ngari ni ni ko mayi do ni jubitin e be mi ni ni jibina taw mayi no jubitat o ono fo be la yidi gel ne la ndi ya o yadu mun ko kulu fudu yadu dum yurmi ndare kam be jiyam ti non julu nela ayeta do tebe da ngum de waajo ha tan hono ndar dum kedo jur kedi fo woni lutu yo woni ko fego mun ko fewa adu men fo tobi dado adu ko jodi do wona ko haabe ko le kordo korka yi korka yi julu gumuri to korka ja dum fo jaba ma heba julu ya tan tan ene non do woni probleme mawni tan ko mawnaani ko comment ni ko libe ni tene na fudde kala ko ni bidin ko fota bi so fonda ko bu no ko metina ko ke de moddi de ngati ala dum so wana aljan to ka feewni ko non yo ta ko ka moddi ko ka fayu ko juru moddi to ko ka moddi juru ma jana ya dal tan ni jabo no moddi ko ni
min ganda wala ni bi ko ne laabi aw wadu ma ya tubara bani adam as-salat fa in sala sala lahu kullu wa in fatara fatara lahu kullu ito asbele bani adam bu njur so majji golle fo majji on fa yadden so majjaali golle fo majji ko jey golle fay cakkal ni njur mu tam hoorum ha wayno banni diwa cattuma e bet bi ma day ya qallahu kama day ya yo allah yebbo mo ni jibunde jono banni me dal ko jeppo do den njur famdi amudu mo mo do da e dare mo don ni njur de sa wi non heewa ke di matta na billahi men est ce gabon ni bi dani ko sa ba do ni baram kambe fo be kolli ko njulu la o bo ton no wadike kam fo be njudan so wana bi e tedo abdullah ibn mas'ud on me di hobi de la o ni njudi te lur je mabbe be ngare sa ba bi be bi on ndi on kolli ko mi di abdullah ibn abba abdullah ibn mas'ud holli mi nan kon on lur ji no majjul don ni di bi hay so lur di de abdullah ibn mas'ud o mandira ke de di ko fulbe mbi ta hakile chort jawro yeddit jawdo borte woni chort dum ko ella jabta dum mas'ud denda kar saaba ba ba yuha be murlini ko do ma yawde ganda le mo buri yawde ganda ko ko ma wetti dal junu mo refti kan ko buus ko te o yeya ko enen non saaba yi di baagi di saaba ka fala centa na gorota ko non baade ko non dina mo kambe fo be kawri de laa sene juulo bam tan juuli e ko e nokkuji nay rena ngar tafti na ta fodo ngar ko muni himmude te en gonda adi ay juulo ba ko nganda ni to wontire nganda to wontira kambe fo be kawri ko nokkuji nay fuude bam tan nokkuji nay nabi bam tan ko suude allah nokku kata no ko nena ta juulo yi ta takbiral ira allahu akbar ade to non nokki mamari di may baram Allah Akbar ay jettere wode dibi nan cagalum gab gaja ta jumo nyam go ko ay joju mo nan go sa jangi ay di jabo do ko kadi tuuda bi Allah Akbar woni nokku bi didi jokay ko subhan rabbiya ladhi subhan rabbiya ladhi mon kon won to ko subhan rabbiya ladhi go gam di ko disi ngoppa ko bi kadi tuuda bi Allah Akbar woni nokku bi didi on nokku na e bo woni ne danja darbe didi njodi da te yida te yama ka tanon kaftida ada na de darbe ma ta tibir ta do wi sabi l'islam ayat ta ya allah akbar ada do bi ajot tuta juri wala bi allah akbar bada ba woni nokku ji nay be ni do yimbe ne njuro to tuk kiba ko ni allah akbar to mo pikot allah akbar elle to len jin elle to fen jin ngil diw e ki to mo diw wana no wadan ka to habite do kapita to fada na dire do kapita ko non li sa fuli wad kena do suno ko jama ene ko dubi no ka dem ni ko sunu e wone ene wo de gra mo mbara buri yaru non ko shia ne mbada te yema dar na di te yema al ma tan to yo daro to da bin Allah ko am dubi sakki bi ni dubi fo bi malaay mamu dinga ci dini al bani mi do na bitta abdul aziz bin abdul gumbas bi do na bitta kono siyen ko on dal teeda kandida ala ma tan mena allah akbar ila ko ma kafu da kada dara kon bi da to ko sai tun no batta go pa ko watte no dum na so ko batte na ki jabo no go pa ei o yi ka ko an na jo ma walla na ye jo o yi o ma wuri bi mu yan an asuka de tat on de o ma wuri bi mu yan am aw akani liban ma fi musaqqati chadeli bi istirad al asad ya sabul yorfa sa na ni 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 mutti ko mon ndu ko ko juro wodi gede joyde wodi ko sururu ko burul amal dum ba bi de ande fu de chagalu sururu salat sabbi di juro woni condition juro sujudu wawana arna do wa ko nade re ko akanu salat فلله دون سجود وانا اما ما واجبنا دم رفت يقو واجبات الصلاة ولي تجبين واجبات الصلاة ساو كريدون تايجة حيث سجيها مايا دون مبولي مبولي فيها تولو كا جد جد ساو سجيه نلوم جو ريه وصنون الصلاة كم هيا وبيتو جداو جو نوم ونان ده إمام مالي كم واجبات الصلاة ودون وصنون المعقدة أنا بهدي بمالي واجبات jono wajba ci ko jetati farilla bi ko sappo inay suru lu bi ko jenay ido ara ko no wajba nadum jono ni halan to wonno suru bu
bulu dama do ga dama do adna wa jama na de dum do la se ni juro de gande do sen gande mara fu fi te yibe be fu do pay do en na ga ko non tan na min ha wa do do wa do gande do fu mo jino de do fu fu kuri yew to na ba bulu ara ko do totte o ma ni ho mi ton jini min o ya daado ko fu ko dum ni softante ko ma be bulu do ma ba be bulu ko dum sen ba ba bulu ni ya jonon farilla alay sawa ara ta wopi dum am ta do gaddu ya dum sa adu dum cugi na dum ba sala ne na sala ba dum do sala mali to ban ja haji ko jume dum ko labi nay hen ta do su jeli dum ba da salam hen ko do su jeli dum ba sala sen na tin ko be dum na ra so ma ta ka jeli ngodi dum ko kuri de na an nay do wi ma wala so wi ستجدني أنا في تودي أنا النبي موسى إن شاء الله فالله حاجة أي من الصالحين جاء بكل مجد من جد ولا ليك وتعود مين الرسم ما بوجه بمن من ولا إيش من ولا فقط ما ما توكل من من نوند أن توقع فمن تين من ولو كان أنا في ماي وقول لي ما نلا دوبي سب وين نلا بمعنى أيدهم فوقه هذا ورده nela da meda de pouco mambo fura ko don gandi patron buye wawde gendi de mo golli dum pourquoi wadan pour bar war ko e kam nela da meda yi dum dum ko jikku gi nela njangen jikku gi nela la seyama de be tin sunni ko am ka sunna gay jikku nela ko taw da gam kala yoti ni ada tomni tubu nela da wala wala gam jikku gi nela hay ko taw ta dum gulli ni oy se ta gidina fay tawde inshallah wa laaji min asalihim bil jaybu bi naydu wini ma fay e se ta gidini an fay tawde inshallah wa laaji ko husnul muamalati ko mi moddino gollondira e leejinul jaalib ne wi do bangi wana badino man fa ko di to adu wal fam ko di wona ngida nayi ne ko tanku o do e wa fi yakumu bilade ad ay haji mojilo gondidal newiro gondigal kumno waaj ko woni moy wala wadi ni wala kuru bi imam kuru bi wi fidayati wono odo ay ardum garbu al wali wali ibn ibnatihi wona de biddi ko makko debbo ala ma bide ko ay o wi do ko neddo mojjo biete do shuaib ma wala neejo mojjo toppidido dinum ko on yeni jamana bi yum gorko ko ko mojjo wadi no den non mojjo be forno wadi no imam non wiso moji be badi non badal tiddu mun be jagarate bar ko mun jagarate wonno ken borti be tinne moji ne derde de be moji be ne fatta fatta moji be badal moji ne berde men de be moji be ne fatta fatta ko ben ko moji be badal so nedde je tibi mo tim to bido wadi ko bon ga so wonan tiddi de bama ni hukuma be tedduba mo wadi ko bon kon an no bama wadi ni ni kanyu yo ne rese fortini nyaagi yo rese jambi mi a de may fatta fatta bama ko woni moy on est bien pour le Vietnam mais Obama lui même il est Obama j'ai bien est-ce que moi à wala khata inshallah wallah haji in den dilo wa hada dun kan jona nan da jamal wa hada dun sunnatun ko sunna daimatu garido ni ne do jamante bi yum jebbo daran dum gorko majjo ko sunna ne biddo jebbo majjo jamata gorko majjo kuma nan de di kuma nan ka dina gbe di desani bi malaay pat mo ndaru sa sabba di desani ko sunna e arada aadi shoy bu shoy ibnatu bi ko jabo ala musa e musa wa arada aadi umar bin al khattab umar bin al khattab ibnatu bi ko jabo hafsa bin hafs ala abi bakr bin abi bakr usman ya rebe umar bin al khattab hadi nala do bam jure bi ko biete da haf ko don gani salatu no salamani rewu makko be fo bam tudi woni mo resi ko tukalel ko god ay sumu mumini mo ri on gela ngaro ko ay ko kalbe ko non gado fami ko fam bu gane mo rewu be makko fo jabata no to daade dum tan en heedi to fere ma biya siwo kam ko heedi gade jiru ni dum ay sa ko wanno on andi jabu ko anda ko goddo te jogoraade kadi reste hen kibe
fon gandi no warbe warbe so wona kam dum woni da hafa bidda o bidu umar hafa dum dum man de giwudi umar bunu khada o yidi ak go musul mako ya baba no ba bi de morti de men bi yidan ma dem bi yidan ma hafa a baba fi yidi bi jabar wonno allahumi dewgal makko kam ko hafa ene la de gile do godo wajam bi ba nderuma baba ki dum kima tan wandi fiala o ruti ga do yeeto mo o yeeto Usman bin Affan o Usman min de tidi de sa afsada yidde ma afsada gorko mo hay gorko gorko wura no mudu de saaba Usman gadi dum gi jabaani ha boy mudu be do ni fo jabi totta ko dina nan mo jodi a kanko mar a nedal bi farani be so bisul do ko jam buya o yibi be na da so mi di o yala mo yidina a fotel mi na so mana ni sallallahu alaihi wasallam dum no de do mo jibi fon jamara bi bu men en nen jamata bi bu men woni probleme men ko jikku men mo jana alna mi ni en gendi lede o to bi bu men ken koy de tinne mo pe jandi bi teddino wa aradat a dinu ka almahu ba dokko del na sa fitam ala ne be dara won garno gami dara min de ngin mi dam ko mi hokuma hawar dokko del o humba fit ko dekko dokko del do non o wi dara ni ko kuma nan dum fop oy fam famina ro gude ne jaye ko moji en jaye ko moji ardu ri to rajulu ardu le gorko waliyatu kedo makko woni mo hede mum ala rajule ko passade mum o ni jaye golle moji de gorko moji jontado jom diine ndew arde da bii ko gorko mojo dina ka resmi am ma resmi mi ñam tepp ko ñu jaa ko lu de do en mbata haade ma de bi de bi ñu ko ko ikiti da am ko ñeem tin ko bi salafu salih e yawti mu o don sunna ko sunna salafu salih batene nak qala zaad ana musa na jaa ko yi qala annabi musa yi ma zaali ko qala bi ni tiyata ni ma bi sapuli bayni wa baynaka kum ba ko ne en tanya mo te bi albe bi atati bi khala mo bako ayyamal ajalayn kala godene la jididi ba day fi ngol ngayni fala udwana alayya ngad go ala ta ma ala ala ta o yunus ala ima bi wa oro cheru yunus mo te na do ala jor ko mo fati do wono ko cheru ma ko sai sai o wi musa wi de do gedi didi de la jididi ngala gam ban to nyanga laabi oto bi resmo tan oto duubi jeeda timmutan mi yemi wata duubi sap mi andina de hitti oto toñam mi andina de hitti dum ko tafsir bi muskala mon do dum woni ayyamal ajalay aday bi fala qudwana ali andina hitti mi wi ko dawa be tan debi dum o wi yarno ne o wi musa wi ne non mawdo mota don o wi kadi ko wala duubi sap wona e mo ko yodo kanyum to wada foto lora foto ne to ala jodi la ko bi balle duubi sap jeeda timmi pourquoi do timmi sap hatta ya ويعمل لونه ويقول ايا من هذين لدين فلا عدوان عليهم ويقول يسفجر بوكي الدياز ما فعل ومن يبنى قلبي تك قال هيركم بني عن موسى عن مولو قال هيركم بني من موسى توني جالاي فلا عدوان تنبو على فلا عدوان قيبين قول الله فلا عدوان تنقل الله عليه يجوم توني جالاي توني يدي بغالة زيادة يبقو ودنيكا توني يدي بغالة صف يبقو ودنيكا هذا وقت عاش سوى بيهي ko ko si ga na ko ko tin bolu de ya oy wallahu na allah ka musa oy wallahu na allah ala ma naqulu ko mbide de dido ko mine ma mine a godo ne ma walle mine a godo shoy wakilun ko allah woni ka en gala sede en gala ko koy juda no bopule ene yono kasi yewe bini no gile tuwa nene anu jaka ande Musa fami dine kulli dine dine ona lea ona ni duu ujima ona ni hala mako wallahu ma Allah shahidu wa shahidu ala ma taahada na fongaru ndipi ni mungu wata wafaka na kwa kawli kawli nko jeta jizo mela mungu ya tisapu kwenye wala tisapu kwenye bin hara ajim falama gada Musa la ajak nden Musa gayni la dal ko haa da no ko
falamma atamande timini Musa Musa mudda mudda Allah tin on ittafaqa mun ka kaw alay ya mudu qala ibn Abbas qabla ibn Abbas al mar bada o gaini atamma al ajalain o wadi lajal bungal timmude na yani o wadi o dusa fa fa be mari fay ko tega bla buna basi sinu gidi ne o ma bi Musa woni yido ko la to rid wala to ma nay do agal to ma ba ta ne so gel o ma andi ke annaba be fu habra da ko annabi dina go jubule wi am ko dinu ma ko isa e hay hetti be fu jomu tina tawada ma annabi woni annabi ma be dubi chapanne nde o dogala mister arabi o mo wari to ne do ma yaka Musa dubi chapanne ya o wari don dubi sa ko dubi cha chapanne fodi dubi chapanne ko no rutto do mai lawo fami sin ko ne wada ne mo ni na ba bi dubi sa ko wadi mo ne tali da ne la dara da ey wasa ey o wadi ko buri timude ale mudum wa akmala wa awfa huma wa ey wa akmala huma buri timude lagi ne didi timudo mana busuga rewbe ey wa awfa huma e buri humuri timminde kewgo e lagi ne didi wa huwa al asr wa huwa al asr sinin musa abla kuna ba kore musa ko musa ko mata musa ko musa ko ne o wada man ila o dum woni wasara wa yadi bi ahlihi e shuddido mak ويادي تدين مكو دونكو مكو واسا ومسا ويادي بزوجتي دونكو مكو مسافر امو دن دي بياي دبو الى مصر فادي مصر العربي انا سو سويني من جانب الطور ربنا قال طور سينا نارا جايي وي جايي تامي جول بيتوني لو لو وفلو يدا يدي كاولي اندر لاتي بو جوم ناي ناي دا فاني هذا دبو اي اكثر وصولي من بعيد تقول هو بالنار الجاي اي تتا وحد اي لو لو من جانب جبل الطور وبنج هاي امسينا ويكون جاي على سبل ما يوار دونون دي دفتر لبنا نزول الجن ويهيد ولا دو تشتر كنتم كنت تفسر على نتر كوي تفسير ابن كثير ما والله يقول طبيب ما والله دفتر واتر تفسير المرابي قالوا لي علي ولن يجيب ما قول جم في المق إن كسو جيب رواه جماري علي دبوا قرط مفهم قدوم بيه بتنين سنة على بتفسير على قدوم جم تفسير خالد وأما نير يوم تقولني يلا ليرني قوي دبوا إن كسو جيب رواه قالوا أنا هم إن نير من أراد بسوي من أراد جاي قالوا لي سوت جم في المق إن كسو جيب هنا دو ايه هو ام كسي ام يا ام خادم نيب هنا فقط وقوم افتت من سوين منار الجاي من بعد جوال قال مفتن مفتن من كانت لا تيما لأي جاي جاي وقو هنوم ليلة وجمع باردة القب فرب لما يعني لك وجمع القب إلى تبين كيكير دي أجساة قبو ينزل قبو وقال تقول أضلوا إيجا وهو جمال إيجا وإيجا فقال جمال المجد الطريق له وحبت الفوري ببي الرياحين شديدة تنشط وفرق السير في سري ما سيتم بعض المكو مصدقا من أم يا وأن النبي معين أنه كنا مورن بار أجي ودني بالعيين يو فايد مصدقكم يا jammaji paddo jago eno tobini kikide ebe majje be ladde mbado tarino on ko lawdi bi o ma andi oro buri yidde soynaani jay mbado tarino ene buudi ene nibbi sai jay gara mata o wadi mo sobli Musa sa sobli wuni a be yoto dum o don gandi dum onon fu sa da wala nilde ma da tuufo wona jettal gawdi tulla en adamaani tulul gawdi o yidde yidde tolel ngel ma ko yidde jabbu tolel وين ده نجول اللي ما يدي جاب نجول اللي ونيم موسى كوفا إيه وأخذ النية نادني آه وأخذ أهله
wa akhadha natan woni nani awujum fudum ko atalak ngati wa jamma woni nibbi ene jian ene tobi be matti mbalo chali jumzulu mako ni ngari ni di jibi melen ko neew ko de be non sawi na ngari ngal ba onon jul faras tan kaatuma jumzulu mako ni di jibi do ko ni ni wa o por bel fu yende fa inda zalika e o do problem mo woni absara nar mo soyni jeyi baida ta to woni fa sara ila ya yidu jeyi do la allah ya makam yajidu mataw e man yatulu mun tinnum al tariq allah fali zari sabun barakala li qura la alli ya mamin atikum adan minha umaratu jayngoto ma wala minha to jayngoto bi khabrin khabar bi yatul ni habre allah to yid ken majbi ketan ko la alli ya min atikum adan bi khabrin tariq allah khabar allah warawi man wala wiya man yebulini mon tindinami aliye aw jazawatin wala mi dengeto dasatan jeyndu minan nadu murade jeygo la lakum yaago joon to mari tasaluna onon den ko itun ciato kam ciaw aati kum mi adana on bi isa that's etasal min nadu murade jeygo min nadu murade jeygo la lakum yaago joon tastad fauna odon gundinoro odon itoro biay falamma ata deno are ma ko nude on bitade du ngiade do to dina ngiade defra daj deno ni pourquoi ko mo ni jom ne o yaade kam bandabi musa bi mbi o mo yaade neddo mo wiyo sogal mo balam makko kam ko no woni patam mo jaggo sogal mo balam makko o wonde jom suudu makko ben woni ni do jom suudu wadi ngadum no jibini su bingel gel jibinama yante dido be gaynako e debbo be monita be bi ko maddi waaw jom kala jibbi jabde ko laabi no mbirum ni o jew tafsirul qasir ma jew tafsirul qurani ma tafsirul marani ma to ko maddi waaw jom in kusu ko waaw jom ko debbo makko e gaynako makko e bingel jibini gel eden gandi jom arabe ko djubi koy tet ha yetti 1000 milliards su timmi tata muni jama muni jom muni nek ha wuti 1000 milliards ko ko jom ko waaw jom sa balante wata ko waaw gidi wata ke nay wata ke ko waaw ko ndi ko mat ye ko test no ta ha imam milliard yuri ko non jow ndam mami dar ma ko ko billahi billahi ko khat ko yuri assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi wa barakatuh Yeah.
jono mo yi goddo do wada hunde ko hawri ko do wari do be juuli darde arande e salmina jono ka be jodi yimma ko dibbe o yari ndiya o yi mo wala laabi ni arbe salmina ko kan ko do wala ni ko hono woni ko sallata o bi do ko sella ba sello hada nyaam go e yar ko e den tuute ko si sa yula ma ta ni salmina ma wa ya o yi marare be me e den juude de nyaam a yara ko sallata andi ka mi tawlo hokke no yedde dira wo si go do juulde o yi ha no ko hendu ya tie ma ko yo ra re bi dar bi di wo si o yego saldi yo ke saati ko yo gorti juude ma ko de yaade hare bi jeer ko addu bi o timmina hare bi nay addi ka be yo do bon taafus wala du ko fuddo ka hatro o ko tira yaade ya faami mi isla e jara mun ko kalen do habiri bi do zakata le wona duno be do be fo ma duno fo ni faami duno te to mu faama kay batte ay do do mu puddi majju tan ko do majji takbira ko li ha ko wuri takbira to jawa wa nanda ka men si jeb bama gondi yeso harmi amenata nyande wondi yeso mande harmi anyamata ndiyam gondam yeso mande harmi anyamata kala jango kulo andan janga faake fakaru ma de tarina qur'an ha bi assalamu alaykum joni non ne bi da assalamu alaykum ko dagi no e ma hadema na de jur ko kani jaktima arti won ko harmi manon ko gondi naru woni yalla sangare e jid dum woni dum tagi ne takdir dum yara ne bi da allah ba hay ko tagi no ko e farmu ko fo harmi wala dum sala assalamu alaykum rahmatullah ko tagi no ko arti wonti ko tagi ko harmu no ko wonti ne haram yon non juudo ma nda takdir ha iram ko ya anda ko wala est ce juudo ma ko fi man de nam ne juudo si tan important ko nak ala no mo non to fi mo ala no mo non islam sayu ko de lawadi patto jommo lando la bayr bu faamaati de wala ko sa sa de yiru kabe o bila de da ena kon ta bi duire no piji bu sa lande ke be en de jude wadde de anda bu sino jude jetta ko de